oɗon ketto radio dingiral fulɓe. ɓeɗon fulɓe fof hay goto amenne kadi nim sabu mala hen sabu wiyama labbo de ko pula samba demba bambaɗo wonko firti ɗum sabu jamanu on waktu lahalala horde ala hondu ala kamɓe ɓiɓɓe worɓe tan jiɗi ɓe yumma e baba ɓe koye ladde ɓe koɗi hawnaki noon fulɓe won jooɗi ɓe ɗo e lawɓe eɓe gandi ladde nde ɓe gonɗo eɓe gandi lekkike ɓe jippinode kay eɓe gandi duɗal ngal ɓe kuɓɓuno nde duɗal ngal wuyi ha yotti lekki kiki waɗi caño ha hande lekki kine wurima yaadi ɗum noon minen wammaɓe komin gandi hen ɗo ko seeɗa sabu kala ko bambaɗo wawi andude andede ɗum ko pullo on wattu noon eddi nagge ko nayi on wakko ɓe muynat jogonɗo wonde labbo o muyna endu mum jogonɗo wonde pullo ono kadi muyna endu mum jogonɗo wambaɗo o muyna endu mum heddu heddude ko goleyel ngel jeyi on wattu ko ni ɓe guurdi jogonɗo wonde labbo o wi ni yeɓe namatten ni tan wona ene hoɗa
Abdoulaye Ndioro Seydou Gala Ali Sile Khalidou Oumar Gala Sow merci beaucoup jari bari to bakken kambe jaltuno joli mbatte haqillaji salo mutar bato wayli janta jari gujato département de Bakel kambe jaltuno joli onon wonbe lawol ko woni jiccelol lawol ngawno koy we onon wonbe lawol be cire lawol mutar ba e jari gujato Bakel kambe
balle mi joni lawol he joni ko tuma jarato balle mi lawol he tuma jarato joni hoko wonno tuma jarato africain mi yewta madi yummiraɓe dammoɓe e takandey joni mi daaro jumbajo beele towitima gila yummiraɓe damɓoɓe hay Maysour Diallo kanko woni jumbajo gorko holno jumbajo mo yanno Fouta hanki joni kanko natata galle Maysour Diallo Maysour kanko woni jumbajo gorko kona yi Fulago Afrique mbimi sa wokkimo jeyɗa faya banggue goto Diallo Maysour onon ko sanno jombajo renato Diallo tawi ko jombajo gorko Di Amady Guelajo Di Amady Guelajo jombajo so yi wono fofo ley mbi ñaagi wono fofo ɓoɗum jombajo o tawni ko Maysour Diallo jombajo gorko tawi kanko natara galle ɗum ɗon Di Amady Guelajo fofone jombajo gorko onon saalo fofone jombajo gorko yo wano wayatno yamambo Allah kuni wonno jombajo gorko hanki o wonde bandu kere so yiila e makko jombajo gorko ko ɗum ɗo wonno hanki jombajo gorko nani Maysour Diallo golle mon jooɗi feewi joni oɗon mbawi nabbuji komo tirbinto jombajo debbo o naato Bébé Diallo kanko woni jombajo debbo o kadi yummiraɓe fawi kimɓe dambo ɓiftotoɓe so dari yummiraɓe ɓe yo ndar jombajo ari ko wonno jombajo Fouta hanki yo koni wonno jombajo hanki yo joni awduɗo ndewe jombajo omo nata galle koni wonno jombajo Afrique hanki Di Amady Guelajo jombajo narade jombajo la so koye koyne ma wona aro jombajo la so ko koyne ma ñina aro Tendagala Diallo kanko woni jombajo en mbi yo maleyo jombajo en naata galle jombajo en naata galle Di Amady Guelajo woni yumma yo wara wayatno yamango Allah Di Amady Guelajo jombajo le foko koyne ma jombajo le foko koyne ma Tendagala Diallo kanko woni jombajo hanki holko wonno jombajo hanki balle jombajo ne ngabba bisimilla jombajo ne ngabba galle yo wala wayanno yamambo Allah ɗi wonno jombajo Afrique hanki ɓiraɓe gari dammoɓe gari jombajo ari Moussa Dembélé farana dara ɓuuro koli jombajo naati galle nde ɗum ɗo wonno jombajo Afrique hanki Di Amady Guelajo yo wano wayanno alo yo wano wayanno Fulbe
jarama awluɓe on jarama cosaan on jarama cosaan on jarama cosaan jehamadi gelajo on jarama cosaan on jarama jehamadi gelajo on jarama ɓuuɗe on jarama on jarama on jarama cosaan on jarama cosaan on jarama
Fatou oyi piso ko jaw oyi Fatou Dia oyi piso ko jaw oyi doko ko jaw oyi Sirima Sakhone Kale Radio Dingiral Fulbe. Merci beaucoup ine min beltima fulɓe beltima Allah jarama jarama fulɓe beltima enne Baba Coulibaly Jibi e fuɗɗorade inde Allah joom yurmede hewde to aduna heeride hewde to lakara jettoji godi koɗo makko kanko jeyɗo bindi lamɗo ñalawma darga o ko on min ndewata ko on min ballikini en ñaguimomo yo yewtini en portingol e laaɓi makko hono ngol lawol ngol o newni e dow annabaɓe makko e welɓeɓe ko alda e tikkere alda e majjere amin caggal ɗum en juuli e nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam
gonɗo sirru goodal o woni ruhu goodal o woni fittandu goodal goodale ngoodi e dow goodal ina woodi ɗum hono on gonɗo goɗɗo duumotoɗo hañande duumare goɗɗo ko adiide goodale ina gooda tagɗo konngol won o wingol wongol woni ko ngol woni ko e oɗon woni woodi ko wonna hen woni ko waɗa woni ko to ɗum woni e no ɗum woniri to ɗum woni to anda ko waɗi ɗum ko to ɗum woni e no ɗum woniri to ɗum woni to ndeke ko waɗa woni ko wonde ɗum ko woni ɓeydatamo wonde ko woni nattude ɗum wonde ko ɗum woni ustatamo wonde ko woni nde wonno ko kanko woni ko adinde ko woni ina wona ko woni ko waɗa woni natta wonoyde ko woni omo heddi wonde ko woni kanko jomiraɗo subhanahu wa taala. bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e wimani miñiraɓe e mawniraɓe yiƴiraɓe e jinnaɓe debbo e gorko mi salmini on goto e moɗon kala inde mum e yettode mum. En jetti Allah ɗo yettuno hoore makko gila yettoɓe mo jettanimo kono kadi en jetti Allah ɗo tagore fof yettimo kanko jomiraɗo e fawade tigi rigi e konngol ngol o wino so on jetti tan mi ɓeydana on ɗum noon en jettirimo nde ɗo moƴƴere beele kadi nde ɗo moƴƴere wonana en ɓeydare e ɓural e ɓamtare. En jetti sababu mawniraɗo men jinnaɗo men bandiraɗo meɗen debbo Hano Maimouna Djiby Ba mo ganduɗen ko kam tintini en oɗo ñalawma enenne ala ko mbawɗen wadde so wona arde tawtere nden ñalawma o. kono noon jettoru ngu o heeroraki hen kanko Maimouna Djiby Ba dendagal ko woni e nder saalo ko arno tawa gantu haɗi ɗumen wawde joɗade ha oɗo waktu e yinnoɓe arde tawa gantuji kadi ne paali golle muɗumen kono noon haala kay gasata deƴƴetaki tawa en jettani dendagal ko woni ko ɗo e saal he debbo e gorko suka e mawɗo fodde darde nde e tinnare nde e pellital ngal. heddi bandiraɓe sehilaɓe ko hande weltare koko waɗi min gada beña ha mi anda beele ko dow puɗɗortoni walla ko less puɗɗortoni nde wonno mi hawruɗo e jinnaɓam sehilaɓam mawniraɓam leƴƴi ɗi ɓurodiri tan koye sagataɓe muɗumen holiɓen sagataɓe mabɓe rewɓe e sagataɓe mabɓe worɓe daranade ɓe leñol mabɓe daranade ɓe pinal mabɓe e gandi mabɓe e salade ɓe ubbede e yaɓɓede e yejjitede tengti e ngol ɗo leñol pulagu ngo ganduɗen ngol fuɗɗima haalede e tarih gila duuɓi ujunere e temedde ɗiɗi caggal baba Adama faade ñalawma hande o fulɓe enene jaaha pular ene haale wonɓe nanɗen mbiya ɓe mbi wondene ɗo e duuɓi temedere pular koko mayata nde nannami nde namnal ngal e nder radio mbimi aha ko gonga so tawi fulɓe natti reste so tawi rewɓe fulɓe kodditima so tawi ko jibinano ko maayi mawnani so tawi ko mawnuno ko kadi maayi hoɗani ene wawi pular gasa kono so tawi leñol ene lutti jibinde leñol ene lutti rendude leñol ene lutti fewjude ngol leñol ko warata ɗum ko weeɓani ko ko hen gueɗal gongal ngal nde wonnono jomiraɗo subhanahu wa taala tagui nde tagore nde o adi wadde hakkude men ko gannodiral kono noon gannodiral ngal fawi ko e dow kinde fawi ko e dow gendiji fawi ko e dow leƴƴi ceerno Ibrahima Kane jafoɗani ɗo jomiraɗo subhanahu wa taala wi ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. eyi mono noon yimɓe min tagi on dewel e gorel min mbaɗi on kinde min dokki on gendije wadde firti ko peccoro ari ɗo ceernugal ari ɗo kono noon ko li ta'arafu beele gallodiron gallodiral ngal holto ngal woni leñol so wondi ene sikkodira so ɓooyingol tikkodira
so ngol tikkodiri ngol accodira so ngol accodiri ngol ancodira so ngol ancodiri jombani ngol gañodira kono so tawi leñol wondi ene hoolodiri so ɓe koolodiri ɓe ballodiri ɓe jurmodiri ɓe jiɗodiri so ɓe kaɓi tan ɓe poolat sababude taloɗo toɓe ɗoɓe gari ɓe mbawa dirtinede ɗon so wona koɓe dirtini banggue goɗɗo o nde wiya wondene ɗemde eɗen nana saaha wiya wondene laakara ko arab haalate toon wona gongo ɗo en mbiyata en cikkani walla ko ɗume ko ɗum ɓuuri ko raɓɓiti tan ko wona gongo so tawi ko arab tan ɓolo haalate laakara sen gare wofde Allah kaalen ɗemde goɗɗe ɗe sen gare rewɓe Allah kaalen arab hade maleykaji nanata pular sa woofi Allah e pular a windatake bakkat wadde kala ɗemgal ngal aɗa windane bakkat e nder mum andugal ɗemgal ko kangal jettortoɗa Allah ngam jomiraɗo subhanahu wa taala nde rokki en nde ɗemgal ngal wona enen mbi yo tutto en ɗemgal ko kanko wela o tutte en ngal ɗo ɗemgal colonisation nde ari wonko bonni e men tarihiyankoɓe wonko bonnani en joni noon goto e men kala sikki ma taw ala ko gonɗen kono noon gelgal ene wiya majji andi woni ko e majjere majjani majji ko gonɗo e majjere wi majjani mo majji wi ene majjita majjere nde o anda no majjiri o majjata o majjere majjani majji noon ko majjuɗo majjide e majjere so tawi wiyama majjere majji beele majjere koko majji ala majji ko majjuɗo majjide e majjere saabu majjere koko majjino gila haydara majjani majjere koko majjuno gila haydara majjani neɗɗo tagaɗo o feccoto tan ko tati sa darima a wi min a mbiyeɗa wondede an feccotoɗa koye pecce tati feccere nde jeyɗa e hoorema feccere nde bande en jeeyi e ma e feccere nde Allah jeeyi e ma nde bande en jeeyi e ma nde ɓuuri nde jeyɗa e hoorema nde Allah jeeyi nde e ma ɓuuri nde bande en jeeyi nde e ma wadde fitti hade feccere ma nde ɓuuri famɗude e fecce ɗiɗi keddiɗe ɗe wat feere guittane mbaɗa nde tottita heddiɓe ɓe beele janggo e jaam daña hoddiɓe ɓe e nder hoddiɓe ɓe daña yiɗɓe ɓe daña mantoɓe ɓe daña walloɓe ɓe e suutoɓe ɓe e suuroɓe ɓe ngam kala ko towma towɗa andu a towani koko towma ha towɗa ko toon saabu so ɗum towani so towima a towata banggue goɗɗo o tagoje tati taga ɗe tagoje ɗiɗi dañi ko dokka dañi ko kaɗa tagore tataɓire nde rokka ko ɗe dokkanoko rokka ko ɗe kaɗanoko maleyka daba innama aade maleyka tottama hakkille haɗama tuuyo iɗi gandi kala ko jamiroje Allah kala ko ɗi jamiraɗi mbaɗa kala ko ɗi kaɗaɗi goppa kono ɗi ñamata ɗi jarata ɗi ndesata ɗi jibinta ɗi tambata ɗi keyɗata ɗi ŋoŋata ɗi ŋoɗata ɗi ŋoftata tagore ɗimmire nde ko daaba totta tuuyo haɗa hakkille ene ñaama ene yara ene resa ene jibina ene tamba ene heyɗa ene ŋoŋa ene ŋooɗa ene ŋofƴo kono hakkille ala ɗum addini sariya rewnaka e dow mum hakkille ala ɗum addani ala gacce ay jogade gacci ko ya dañ ko gaccuɗa ko julɓe gacci sa accani ko julɓe gacci te ganteɗa wadde so tawi a joguima gacci tan dañat ko gaccuɗa sa dañi ɗo gaccuɗa daña ko gaccinɗa daña kadi ko gaccuɗa guila accinoɓe gaccani e on saaha mbawa dañde teddugal kono so tawi ala ko gaccuɗa ala ko gañata andu wondene ala ɗo jiɗeteɗa tagore tataɓire nde woni innama aade totta hakkille totta tuuyo mo daaba o totta o nane mi nani mawniraɗo o ene haala ɗo haala gandal so tawi a windiri ɗum to banggue alkulal arab mbaɗata ko in mbaɗa lam mbaɗa mim gandal ɓe mbi ino ko minal ulum woni towal laamu
ko latafa newnanede mimo ko mulk woni laamu wadde fetti wonde ne a wawa wiide ya laamu walla ya ardo feddete ka human bille ganden ko firtata en e ko fusata en ko fof ko to kufunagal e mawmaw wade no Ibrahima kan a jangani a tarani mbiyaɗo dental waɗi fof ya ardu sa artima balɗe ɗiɗi tati a wiyama an de Ibrahima a tampi hankadi woppu dental ngal goɗɗo ardo jalta fedde nde kono kadi jaltirta kadi ko aybinde fedde nde jaltirta ko yoni fus sababude anatti wonde hooreji pulal noon ene wiya so tawi kala ɗo gati taƴe joni jomum meeɗa wasde no gajori sababude ma meɗe nawre taƴi sa taƴi nawre ma taw yadata koye peɗeli ɗum ɗon noon ko jiɗɗen ɗo haalde ko ɓe kalino yo en kalto banggue tarih en mbawa haalde ɗo tarih fulɓe holko waɗi ɗum ko jamanuji ɗi e daawe ɗe te en ganda hol banggue fotaten natirde e tarih fulɓe beele ko e gotal mabɓe tan kamɓe fulɓe ɓe haaɓe mbatti wiyede pullo guila ɓe cuwano wiyede pullo walla koto diineyankagal mabɓe alliyankagal mabɓe walla so tawi koto banggue pinal ngal e peerdam ɗam woni civilisation walla ko holon banggue ɗum addani jamma o ene raɓɓiɗiri en wawde haalde tarih fulɓe kono heddi ma en mbasodir hono no nelaɗo wino ni fadakir fa inna dicra tanfaul muminin ma en mbajodir nde wonno siftinte ko gandunoɗo andinte komo andama ciftinowo oɗo siftinteɗo o kanko e hoore makko omo siftora hen wadde haala wona to fayi to jeeya ala haala jeeya koto ummi to biyowo o moƴƴende wonno anduɓe ko tata gando danduɗo hoore mum dandi hono mum e gando leptuɗo hoore mum dandi hono mum e gando leptuɗo hoore mum lepti hono mum gando danduɗo hoore mum dandi hono mum ko ganduɗo no Allah wiiri o wiiri no Allah wiiri o waɗiri no Allah wiiri gando leptuɗo hoore mum dandi hono mum ko biyowo moƴƴe hono minen gendiyankoɓe ɓe saɗa yiilo haaside leñol ngol payata koto sernaɓe diine saɗa yiilo naafide leñol ngol payata koye gendiyankoɓe gonga de gonga o ko ɗum jiyon ɗo e nder sala he joni mine grand bam kadala san mine Ibrahima kadi min ɓuutodiri e ɗe sagoɓe sehilaɓe taw goto amen kala ko moftani ko goɗɗo o so yaltinama ko paari foof woñata أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون holno neɗɗo wirata ene maha rendo kañum tuufeje ɗe maharaɗe ko ɗe kelɗe holno neɗɗo wirata ne forta rendo tawa ka goñiɗo holno neɗɗo wirata ne moƴƴinina rendo te an ala ɓerde moƴƴere holno neɗɗo wirata ene waajo rendo te an waaji ko e maɗa fayi saabu ko kalantaɗo ko koto maɗa ummi Ketto radio Dinguiral Fulɓe wadde firti ko gando leptuɗo hoore mum dandi hono mum ko biyowo ko ni Allah wiiri ko ni moƴƴirta jiɗɗo moƴƴude o fo rewa e moƴƴere nde an gando aɗa rewa e bonande nde dewɗo way moƴƴere nde feewi an gando dewɗo e bonande nde a bonirama Allah wona yummum hay goto wona babum hay goto Allah ko Allah enen ken yimɓe saɗa daara baaba daara ɗum e leñol fulɓe won daara ɗum to Allah Allah ala sehi Allah jogui tan ko dewɗomo ene gonɗinimo gasi Allah anda as o ko ɓi kaari o ko ɓi jatum kaari o ta ɗum ko waɗi Allah safaka ɗum Allah safaka ɗum eyi te kala hen gueɗel o rokki yeru jaafoɗon kala hen gueɗel o rokki yeru annabi Nuhu nde ilam tufan ari ɓiɓɓe makko jaɓnoɓe mo ɓe jaɓimo ɓi ko calinoɗo Allah o Allah waɗi ɗum nde Nuhu wiyene yeeƴo Allah wimo an Nuhu andu oɗo ɓiɗɗo jeeyaka e maɗa sa wi aɗa reftomo min leptotma jaaɗa e makko annabi Nuhu ɗum ko debbo parnotoɗo gorkam ko waɗi nde bonandeji keewi e nder leydi ndi ganduɗa ko leydi Madiyan nde Allah neli malaikaji yo jakkal koye yimɓe luuɗiyankoɓe debbo Luut haltama hen debbo biteɗo Asiyata bintu Mazahib joom suudu Firawna en nani saaha
waɓe no ceerno ibrahima kane mbiye eyyi joom galle ma aduna wonata joom galle ma laakara so debbo ay dewal Allah ko banggue kono holko jiɗɗen ɗo haalde wona waaju juma walla jama ala jiɗɗen ɗo haalde koko woni ko hakkude men te hade ko en fulɓe mbimi en gona fuyɓe en gona fulɓe en gonani funtodirde en puuya en jejjitani fitti ko kala ko aɗa haalana pullo yo taw so tawi ko mbajortaɗamo ko kota Allah ummi enen ngala ko eɗen mbajude ko wona ɗum ɗo ko goho ɗiɗi rendoji meɗen ene keewi e tati kala ko pewjuɗen ko enen kadi e koye men duttoto pamɗinen ko men ko te pourtant leƴƴi ɗi kodduɗen ɗi ala hen leñol pamɗingol en saha eɓe namno namnal holko waɗi ɗo jaaɗa fof fulɓe ko añade banda men ay ɓurɗo ɓuraɗo o wawa yidde ɓurɗo o gaga ɓe potani wawa wadde firti wonko dañoɗen heddi ko holno mbatten ha ndenen ɗum hono ni so ko adi foof ma wor cukalel jibinaguel e France aɗa toon namnadi taw holi ilo yalani jaaliji sadiki sagre boɗowal makam holi kam mbiɗa ilo ko naggam ilo ko naggam ilo ko naggam ilo ko tan ilo ko yiito ilo waɗi naggam ilo waɗi naggam iloji noon woto juumen koye aha won asko gonanmi ɗo joni joni tan baba adama yimɓe nayo tan ilo yalani wona gonga woto bonnen tarih leñol alalalala iloji ne keewi hay annabi yaquba wiyete ko ilo walla ilo saabu inde israel ko hen yalta el ko Allah e ɗemgal abraniyankore fulɓe eɓe jogui gueɗe ha mbayno leydi annabaɓe hewɓe kadi ne jalti e fulɓe mi rokkira annabi ɓurɗo ɓallade sa wiyama beele annabi pullo ene woodi aha ene woodi tete kanko woni mo ganduɗa o kanko adi windude ko wiyete ko bible wona e annabi Moussa fuɗɗi ala bible fuɗɗi koye annabi pullo biyeteɗo Daniel apocalypse ko kanko adi ɗum wadde wona apocalypse nouvelle génération oɗo oɗon bible kañum woni bible hébraïque kanko woni human bible en on adi annabi Moussa no annabi Issa duuɓi ujunnaji 250 hitande bible hébraïque ne yawti annabi Issa ari nde annabi Issa yawti duuɓi 49 bible christaisme ari ɗum ko wonande fulɓe wiɓe ɓe ɗo gonta e catholique en haade ma wiide aɗa wonta e catholique pour rewoyde annabi Issa ɗo waɗa e croix iya rewata annabi Issa kam ɗo mbiɗa ɗo ko ɓinguel Allah iya an a rewani Issa ɗo teltiɗo a rewani ɗo woni ɗo jontaɗo gacca ha Issa hoyne ɗo andu mum koyni ɗum ɗo ajaban lil masihi bayna nasara bandiraɓe ene hawni oɗo annabi Issa hakkude makko e ɓeɗo heferde mi wasana joni banggue so pullo felliti wasi wonde juuɗo tan woto wono e catholique kam ɗum kam enne raɓɓiɗirita e fulɓe annabi Ibrahima o resiɗo debbo biteɗo Hajara oɗo Hajara ko pullo heddi woni wiɓe ko korɗo holon Sarata holto Hajara yiide Sarata mande Sarata yi Hajara nde o yi Hajara holno Hajara foti holko Hajara resama ko cukalel Sarata ko debbo mawɗo ene yaara e duuɓi 7 Hajara wi Sarata hade ka nayeje jooɗo mbeɗe gollanoma tawa annabi Ibrahima resimo ɗum noon nde ɓe jiinde bobuji ɗi gona gotum ɗemgal ngal wona gotum te Sarata jeeya ko e leñol lamɓe Hajara ɓe ganda to ummi ɓe mbi wadde ko korɗo Sarata fotoɗo wonde nguɗon maccugago ha e ñalawma hande eɗen jogui ɗum gam colonisation ko koyɗe nayyi tan joguino colonisation source économique colonisation source culturelle colonisation source religieuse et colonisation source humaine ko ɗum ɗo tan wonno base colonisation ko ɗum ɗo tan wonno base colonisation goɗɗum ala hen mami ɓuucima ngaaluma walla mi wahli diine ma walla mi wujji pinal ma walla mi rondima ɓesgu ma mi nawi mi hakkitori hooram gasi ko ɗum ɗo tan wonno ko source colonisation on annabi Ibrahima o jibini biteɗo Isaka
Isaaka jibini Yaquba jibini Laway jibini Fahad jibini Yasar jibini Imran on Imran jibini annabi Musa annabi Yaquba kanko jibini piiteɗo Ruben jibini piiteɗo Datal e Namuyel jibini piiteɗo Pallu won gandal wi ko oɗo Pallu addi e meɗen inde Pullo kanko annabi Yaquba kanko jibini Yahuza on jibini Yahudiyankoɓe Yahuza jibini Faris on jibini Persiyankoɓe Faris jibini Hisreni jibini piiteɗo Aminusub jibini Salmun jibini Boukhar walla Hisreni jibini piiteɗo Jeeri on woni Jeeri Hisreni gandaɗo e tarikh Égypte Jeeri jibini piiteɗo Amel on woni mo annabi Moussa yamirno yo hirsu ngaari fulɓe ndi to hayre Sinay kanko Hisreni mbiɗen kanko jibini Aminusub jibini Salmun jibini Boukhar ko annabi Boukhar jibini Ubayd jibini Yasar ko annabi Yasar jibini Dawud ko annabi Dawud jibini Suleyman ko annabi Suleyman jibini Barkhiya ko annabi Barkhiya jibini Zakariya ko annabi Zakariya jibini Yahya ko annabi Barkhiya jibini Asif bun Barkhiya on woni dontindo en gandal koode ngal fulɓe jogino gila e yonta annabi Idrissa nde wonno annabi Idrissa taani ko debbo jibinɗo yummo ko wiite ko Rakel wona Rahel ko Rakel ɗen koode sappo e jeegom ɗe fulɓe kutortono toon ɗen koode ha e ñalawma hannde o fulɓe ne kutoro ɗum sabu to banggue systéme planétaire mawniraɗo o yaafomi minen komin naalankoɓe tan min jibata gilli en naggam kono ne ñalɗi nde tubakoɓe ɓe ganduɗa ɓe ko anduɓe persiyankoɓe walla grec naɓe nde guinnata ɗiɗo ñalɗi ƴetti konngol biyetegol du cinnodiri ɗum et les 7 planètes woni lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche lundi lunaire mardi Mars mercredi Mercure jeudi Jupiter vendredi Vénus samedi Saturne huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayamin kanko woni tagɗo leyɗele jeeɗiɗi asmanuji jeeɗiɗi e nder balɗe jeegom wadde ko gonnoɗen ko ƴeewen no ñantirɗen ɗum ko gonnoɗen ko Allah jarama. Merci beaucoup. Ketto radio Dinguiral Fulɓe. bandiraɓe soko tawi wonino ni waydani ma en ɓuur wawi hettinde koye men sen jeeɓi hande hoddiɓe men ɓe kodduɗen Afrique goto foof ina waɗani rentinde yimɓeɓe ɓe dannodira rentinde yimɓeɓe ɓe kolla aadaji mumen rentinde yimɓeɓe ɓe kolla diine mumen ɓe rentinde yimɓeɓe ɓe kolla gonko mumen gonko noon yadata koye doole ko addata ɗum ko dental soko tawi dental ala hay hunde wawa fewde minen desino ko sagoji amen min jiiro ni dente fulɓe ɓe saaluji fulɓe goodo kala ɗo neɗɗo naati ɗo e leydi ndi so woni hono ñalawma hannde oko samdi
wiyeede fulɓe kawrata ko nokku maaniijo enen eɗen joɗi ñaɓɓeele men ɗe jeyanɗen koye men eɗen poti jogaade restaurant ji ɗi jeyanɗen koye men eɗen jogii poti jogaade galleeji men ɗe ngannduɗaa hoore ma ko pinal men yaltinte toon sabu soko tawii woni ɗum alaa ko programme haa programme mbeɗe sikki hono ni hannde neɗɗo fof ma jogo weltaare miñam mi ara sabu on mbaawa wadde hay huunde tawi woni doole neɗɗo ko ɓiyum haaloɓe pulaar mbiyata ko so doole donki ko yo doole keɓɓo minen noon sinno ko sagoji amen doole keɓɓo gila doole donkani ɓesguji men jibinande leydi ndi soko hollaka ko muyen waaɓena hande guelangal ba walla Mamadou Alassane Ba walla Dono Sampate Issa Ahmadou Boubou Diallo ɓeɗo soko tawi ina hitande fof walla ene lebbi ɗiɗi lebbi tati fof pulagol wawi addude ɗumen ɗo ina haalana ɗumen tarikaji fulɓe kollo ɗumen aadaji mumen kalano mumen ko yawti mumen ɓe kalan ɗumen hande mumen ɓe kalan ɗumen janggo ko foti arde sukaɓe men ɓe mbawa yiide ɗum ganda ɓe jeeya soko tawi ɗum ɗo ina waɗa de minen mbeɗen jogo pellital arde soko tawi woni mbeɗa jogui ma won 50 programme Afrique ko dimanche passé garmi ala ko ɓesdini arde sona noddagal fedde pulago wiyetede ila mbeɗa ƴeewa mbaadi maɓɓe holko ɓe liggoto beela ko gartam men mi ƴeewino mi tawi ko gartam meɗen kono noon woto waydu on kolani nalankoɓe ƴeew won heewɓe nalankoɓe kono ngala gendiyankoɓe won jogiiɓe gendiyankoɓe ɓe ngala nalankoɓe won jogiiɓe nalankoɓe jogii gendiyankoɓe ngala sernaɓe won jogiiɓe ɗiɗi leƴƴi fof kono ɓe ngala aada enen noon eɗen jogii aada eɗen jogii pinal eɗen jogii gendiyankoɓe e nalankoɓe on ngala nalankoɓe de sabu hannde alhamdoulillahi rabbil alamin ko nalankoɓe jogiɗen gila ɓe khalife général woni baba Aissata Sambouɓe Yacine Wadda ha yetti min Abou Djouba ngel ɗo kaldewel moon min jaltade leñol ngol min jimata ko pular ɓe min mbawi yaade aduna fof min pasne ko leñol ngol min jiiɗi ko ɓamtare leñol ngol hay hunde homtani amen kalis wona jawdi wona ngaalu wona hay hunde homtani mum ha taga amen yaltude leñol amen walla yima ko leñol ngol famata min ɓornata ko ɓornude cofde min mbaɗata gueɗe cofde min bindetake e journal uji mi wiye kaari en mbaɗi ni ɗum Allah danni hen nalankoɓe moɗon on dañi gendiyankoɓe ɓe gandanɗa hoorema ala koɓe mbaɗani e leñol ngol ala koɓe tindani ala koɓe bindani ala koɓe bittani ɓe mbaɗe defte ɓe kaali on nani ɓeɗon noon bandiraɓe min jeeni añani pelle mayɓe mi añani ɗum de fedde mayɓe wallahi no moƴƴi kono noon mbaɗe feere mbaɗon pelle wuuro ɓene pelle mayɓe sogo waɗa yo pelle wuuro mbaɗa yimɓeɓe mbawa yiitade koye mumen ɗum noon bandiraɓe fulɓe mi wasi hebbin haal tan wonko joguimi e nder hakkillam haake heewi kono noon mi horima haalde par ce que kuccinmi koye gueɗel ngal kuccinmi koye Mamadou Alassane Ba kattante leñol o mi juumi noon saabu guilnade mbeɗa fonno haalde kattante leñol mbiyaɗa kattante leñol kam on kam gayni wiyede guildiyaki oɗon ketto radio dingiral fulɓe